Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV dendagal fulfulde fo salminama goto foof inde kono kadi goto foof manama yettore kala ɗo gonɗon e ɗo mbawɗon wonide kala ɗum noon ko wiide on tan bisimilla moon e roɓindu jaydeli moɗon hade ɗum noon samin juurima moon ha gayni min calminto kadi min dicca kopi amen e jeese serenɓe amen min juuro ɗumen min cakkaɓe kadi juuɗe amen gam tan yilade duwaw ɗum noon ko bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko sehil muɗum Amadou Moussa bisimilla ma mbanimba Aissata Ndiaye jaam Allah waale maɗa a salminama no feewi kadi a ñaganama Allah moƴƴere ko noon e kadi ñagotoɗen Allah moƴƴere dendagal yeeɓiyanke Ayaw Pindi TV ɗo woni e nder leydi Sénégal kala ha ni e toon to caggal leydi ɗum ɗon noon ko yettudeɓe jarondeɓe kadi e wideɓe kadi aljuma moƴƴumalaɗo saabu eɗen gandi oɗo aljuma kanko woni aljuma battidiɗo e ndeɗo hitande ujunnaje 2019 woni 2019 wadde ɗen mbiyaɓe tan aljuma moƴƴumalaɗo ko noonne kadi ha joni ñalɗe ɗi ene doga dartaki wadde hitande nana ɓeydo seɓɓitade Aissata mon tigui Amadou hande ko aljuma sikki de somi jumani mi yiyanima change ɗo hande eyyi ko noon ala caɗele jirma e altinini wadde hande mi wi meyata hande ko aljuma walla ko alkamis maron ne wawi taw ko ñalawma oyomo en mbaɗa oɗo wurto woni wurtoma aroy aljuma faaɗo inchallah noon tigui Amadou hande ko ɓuuri tengtude hande mi jeeya ko ɓuuri tengtude e nder jaari leydi men Sénégal Aissata ne wayno ko joƴƴino gollo mo ganduɗa ko Famara Ibrahima Diédhiou e gardigu dialogue national leydi men Sénégal ko noonne kadi ina hen jillu omo ganduɗa ko Khalifa Sall gonnoɗo maire de Dakar yano yilloyade omo ganduɗa ko maître Abdoulaye Wade en hen kadi accident musɗo baɗɗo hanki ɗo e dow laabi Dakar ko noonne kadi ina tawe hen goɗɗum ko wayno coftal balli e gueɗe certuɗe ine tawe foof e nder jandeji men leydi Sénégal noon tigui Amadou wadde ko joni tan gudditiren e Le Soleil tigi ko jayde gendire nden jayde noon ne wayno wi tan ko mawɗo leydi ndi Macky Sall ne wayno darni tigi hono goomu ganduɗa ngo kañum kay ɗo jogori ɗowde dialogue national leydi men Sénégal ɗum ɗon noon e wiide makko tan kala yewtere walla mbiyen kala konguɗi ina kay jomum ne rokka wellitare gam haalde on ɗon fannu ko noonne kadi ene wawi ƴettude ko yewti ko e mbiyen hono responsabilité muɗum e wiide makko ko mawɗo leydi ndi hono président Macky Sall ko noonne kadi ɓeɓe ganduɗa ko opposant ji ɗi opposition mbiyen addi hen tigui hono konngudi muɗum e wiide mabɓe noon ko Sénégal tigui ene foti haaldude famodira e toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe ko toɓɓe dendaɗe woni to banggue social kono ɗum ko Famara Ibrahima Sagna somi juuma nane mbimi ko Diédhiou kono ko Sagna ɗum ɗon noon kanko hoore makko tan joni o erima kala tan neɗɗo mo ganduɗa o ko poɗɗo kay jeeyede e on ɗon dialogue national L'As quotidien nden ɗon jayde ko hen arti caggal nde o darna e gardigu gonɗon goomu hono biteɗo Famara Ibrahima Sagna e wondiɓe muɗum ɗum saabi noon mawɗo leydi ndi e wiide jayde no wayno joni o tan darni walla mbiyen jopima toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe ko poɗɗe kay famodirede e nder ngal ɗon kaldigal Sud Quotidien nden jayde ha hande ko hen arti ɗum ɗon noon ko goomu ɗowo kala ko yewti koye dialogue national leydi men Sénégal ɗum saabi noon jayde wi ko mawɗo leydi ndi Macky Sall e wayno joni o darni on ɗon kippu muɗum eko yewti on ɗon fannu ko noonne kadi nde siftora wonde Famara kay ina wayno nana tigui dari walla joƴƴinama e jonde muɗum jayde quotidien nde wayli sawru mbaggu eko mbinoɗen nane ɗum ɗon noon ko caggal nde o bisma walla nde o yilloyi omo ganduɗa ko maître Abdoulaye Wade kanko gonnoɗo ɗo maire de Dakar hono Khalifa Sall ɗum saabi noon jayde wi ko Wade ne wayno tan loowi Khalifa ene jirɗon ni ɗinon konngudi e ɗemgal tubankore ɗum ɗon noon ko konngudi ɗi ganduɗa ɗi ne tawe hen ko on ɗon Abdoulaye Wade wi kono wayno tan politique neɗɗo fotani hen hulde ɗum ɗon noon ko konngudi ɗi joopi fewde e Khalifa Sall kono noonne kadi e wiide makko alay saago tan jomum ƴetta ko wiyete ko hono responsabilité muɗum woni darde muɗum kono noonne kadi kala ko wawi tawde ɗum hen tawi kadi ina wawa mbiyen wadde ko wiyete ko hono assumé Les Échos nden jayde no wayno arti ko e jillu omo ganduɗa o ko Khalifa Ababacar Sall toon to maître Abdoulaye Wade ɗum ɗon noon ko kanko tan ha joni konngudi maître Abdoulaye Wade ne tawe hen e wiide makko noon konngudi ɗi o joopi fewde e Khalifa Sall wonde kay ina wayno kala leydi ndi jiiɗa ina waɗi ko wiyete ko hono pouvoir woni wonɓe e laamu ko noonne kadi ne waɗi noddirteɓe opposition ɗum ɗon noon moni kala ina foti wadde fodde muɗum ko konngudi ɗi ganduɗa ɗi maître Abdoulaye Wade suuti ɗum fewde e mo ganduɗa ko Khalifa Sall e wiide makko noon kala baɗowo dawrugol fotani hulde kono ne kadi ene foti ɓamde ko wiyete ko hono responsabilité
Vox Populi nden jayndi arti koye accident musɗo accident kamniɗo baɗɗo hanki to o ganduɗa ko woni ɗo woɗɗani e stade Léopold Sédar Senghor ɗon noon ko jayndi wi tan ene wayno kadi ha joni ko ƴiƴam kay silti e dow laabi men leydi Sénégal ɗum ɗon noon e wiide jayndi ndi lima ko tolni yimɓe tato ko famɗi foof mbasi hen pitali munen e jeetato barmoɓe tawi hen jeeɗiɗo ko tampuɓe ɗum ɗon noon jayndi ene arta holko jeeyi sababu on ɗon accident e wiide mayre noon ko dandu auto ɗiɗi ganduɗa ɗi ko jollunoɗe liɗɗi ene mbadda dandu ɗum ɗon noon ha ko ɗum jeeyi sababu ɓe péri on ɗon debbo mo ganduɗa kay wiyete ko ndeyi mama Mané ɗum ɗon noon jayndi kadi arti ɓeɓe ganduɗa ko dognoɓe ɗiɗon auto ɗiɗi kala oɗo saaha nana e juuɗe dadiɓe ɓe. Dakar Times jayndi nden ɗon ne wayno yilloyi ko toon to dowla Côte d'Ivoire caggal nde o tuuma joni o yiddemo kay darnude walla mbiyen daranade ko wiyete ko e coup d'état toon to leydi Côte d'Ivoire ɗum ɗon noon jayndi wi ne sifo tan hol audio manam tan hol kay mbiyen audio tan mo ganduɗa o joni o moddini Guillaume Soro gonnoɗo toon horejo suudu serɗeji leydi mabɓe kono ɗum ko ha joni jayndi ine heddi toon to Dongre Afrique walla mbiyen ɗo tigui dunde Afrique ɗum ɗon noon ndi wi tan ko crise manam tan ne wayno kulhuli walla ha joni jibor teskaɗo toon to Nouakchott ina kay wawi mbiyen herƴinde Abidjan ko noon kadi Conakry Banjul e Bamako ɗum ɗon noon jayndi rendini foof tan wi wonde ko Afrique de l'Ouest tan oɗo saaha Afrique banggue hirnangue ina jogana kulhuli ina tawe e nder jayndi witende Dakar Times. jayndi Libération kañum ari koye goɗɗum caggal nde o ñaawa koyo kay mbiyen ko ñaawa e ala haali ko ganduɗa ko woni nde o tumano dirtinde ko tolni e milliard uji 3 e copreje meɗen CFA o wiyete ko Déthié Ndiaye kanko joni o tan joopi hono o banque biteɗo SGBS ɗum ɗon noon e wiide makko ɓeɓe ganduɗa ko tumɓe mo kan ɗon guyka kañumen ala kay ko jiiɗi wadde walla mbiyen banno tan ko wiyete ko e complot gam kay ne wayno herƴinde nguuru makko saabu ala maɓe foof ne wayno jaltino ko yewti ko e preuve manam tan e seeɗantago koliro wonde o dirtiniɗi non copreje ɗum ɗon noon ko kanko tigui Déthié Ndiaye surɗiɗi konngudi jaaji ne tawe e nder jayde Libération. banggal coftal ɓalli puɗɗorede stade quotidien e oɗo subaka hande ari koye boxing day mo ganduɗa kay ina woni e yaade oɗo saaha toon to dowla Angleterre ɗum ɗon noon ko hanki tigui fuɗɗi koko teska noon kala tan nde ɓe mbaɗi fête mabɓe Noël ha gasi e janggo e muɗum maɓe puɗɗo ko yetti on ɗon fannu ha kay e lewru janvier hitande hesere nde ɗum ɗon noon jayde tan arti koye potiral ganduɗa ngal waɗi hanki toon to King Power Stadium ko toon to Leicester City ɗum ɗon noon ko Sadio Mané e wondiɓe muɗum kañumen tan lappiɓe labtugal loggi nayyi e ndiga ɗum ɗon noon jayde wi tan ko Liverpool ɓe ganduɗa hande ina kay metti fottude kañumen tan joni o goni e lawol gam sudde kuɓeeri ɗum ko duuɓi capanɗe tati caggal nde ɓe cuutani championnat toon to dowla Angleterre kono ɗum ko ina tawe hen goɗɗum woni tan jayde ne sifo ɓiɓɓe Sénégal naɓe kay fuɗɗiɓe wadde gueɗe mantiniɗe ko yetti on ɗon boxing day ko Sadio Mané caggal nde o hokki omo ganduɗa ko Alexandre caggal nde marqué on ɗon bi ko noon kadi Cheikhou Kouyaté ɗum ko toon to Crystal Palace kañumne kadi heeɓi loggude but e match muɗum hanki jayde sippiro suñu lambo ko ɗon uddata roɓiɗo men jayndeji yewɗo subaka hande jaynde arti ko e cadeau de Noël ko noon jaynde windiri ɗum ɗon noon nde tugni tan ko e bombardier Eumeu Sène mo ganduɗa kay oɗo saaha kaldigal ne wooda gam kay on ɗon combat daro ɗum ɗon noon goɗɗum ko tawete hen kay ko combat mo ganduɗa o ko Ama Baldé e Modou Lo darnaɗo ko ɓoyani kono kadi darnuɗo ɗum o tawi ɓilima e juuɗe lawol ɗum saabi noon biyeteɗo Malick Thiandoum mo ganduɗa ko fanniyanke to banggue coftal balli ha tengte sippiro wiide makko noon combat Modou Lo e Ama Baldé ina wayno koko nafiguina kono ɗum foof e wade noon kam hatta ɓi Luc Nicolaï o ina wawi tigui darnude on ɗon combat tijjaro ñande nogas e jeegom lewru juillet hitande fande ko ɗum wonno ko tongude nde roɓino men jayde ji Aissata Mbène mataw hade nden mo woppite Amadou kono kadi stade match hanki o tawa yede kadi fiye 4 kadi ine wayno Liverpool holliri hoore mum ko Liverpool tan wawi ɗum e o saaha ko équipe mo ganduɗa vraiment yimɓeɓe ene gasa tawi ene manki wattude hakkille hen yimɓe mboɗo heewi so tawi wonno ko Real mal Barcelone tawanno ko yimɓeɓe ene kaala no feewi ene mbiya vraiment ko équipe baɗɗo fayida ene kaala limta kono hande sa daari e nder 19 match moɓe petti e nder championnat ɓe gañima hen fodde 18 woni sappo e jeetati match kadi ɓe ne wayno ɓe mbaɗi match goto neeli wadde ko équipe goto e nder Europe hande musuwa dañde muñal walla wiye muñe non tigui Amadou hande noon wonko arani en ɗo banggal fait divers
merci finanto bangal feedi vergal awru hande min garanta ko ganda min gaddanama dum do yete ena woni calendrier di non min gaddana dum do e nder Pindi TV ay ine winda ko winda hen ñalɗinkore mataw filti calendrier woni calendrier baddo fayida mo ganduda min gaddanama dum do ma Amadou Moussa ari hen walla min ma min gar hen joni so Allahu lamdo jabi ko ganda yete min jettinanama dum do yete ina fewndana so yi nate émission ji di fof nani hen be ganduda ina jidi dum dañde walla ina jidi dum yide kono kadi Amadou goddo kadi nani mo ganduda ko min addanabe dum do ina woni dido bo calendrier min gaddanama dum do yete e nder Pindi TV min teddinirama dum kono kadi min duttima kadi amin teddiniro dum kadi yebiyankobe ayawo Pindi TV fof be ganduda yete ay ko natal kaw Abou Diop natalam non fonno wonde do kono tawde ko jobo wada hen momi firtu dum mi toto natalam wade nani ina yodi ha may Amadou wadde mi woppat tan ngara e développement wo duttoden hen so Allah lamdo jabi joni woto hul natal ma nan hen natal ma nan do bangi do ummuje do natal ma nan do non gacca kaw tan dum won do machallah no bidani ko non nyaldin koore nde do woni hitan ujunaji 2020 ko calendrier mo ganda fiwni dum biete Ibrahima Barka Ba ko pamen bandirabe calendrier o fof o do mo ganda ko bindaado nyaldin koore o 2020 on don ko pular bolo to bangi nyaldi to bangi lebbi di manam silo colte mboy seto dujal korse ko non yaari ha gasi ko non kede nyaldi kadi ko nyaldi hono demgal fulfulde ngal woni hen wadde ko pular bolo o waddi dum kanko Ibrahima Barka Ba woni ko tonto leydi France woni wiye Bordeaux dum don non ko kambe pewni dum fandare nde non en wayno ko wallidde hono haalirde nde woni Pindi TV no yaari yeso ma pewni kadi goddum ko ganda ko ina yaada e gede den don ko kanko ardi den non fedde Pindi TV tonto hono biyen Bordeaux leydi France en jarremo no fewi kanko Ibrahima Barka Ba ma en garto e makko e jewte paade ko buri yaaji sallahu lamdo jabi goddo ne kadi ko calendrier won to biida kawu job won do dum non kam ran kanko wawni hoore makko on don kadi no wayno ko biteedo Amadou Gorel Ba on ko do e Sénégal tigi woni to wuro witengo hono pattuki eden gandi gon wuro woni ko e Ferlo kanko tigi woni jom jayndi witende Betawi kanko ne kadi ko bado gede mantinidi kanko ne wadani men odo calendrier dum don non wadi hen ton kanko ne kam ko bangi hono inde lebbi tubanko de woni janvier février mars avril ha mai ele lebbi goddi di dum non kadi widdi tan ko be don kala fof hande non dari ina ballita haalirde ko dum kadi woni ko sohla manam ayawo dum woni ko sohla dum kadi woni ko yida so tawi dañama kadi den biitan alhamdulillah rabbil alamin ko jaarde non fewi woni kanko Ibrahima Barka Ba e Amadou Gorel Ba eden mbawi wiide bababbe fuddima 2000 jalluɓe Ibrahima Barka Ba e Amadou Gorel Ba min jarni on no fewi kono Amadou ko ɓuri hen wadde fayida nani hen woni yete oɗo calendrier mo ganduɗa fof ko ɗemgal pular Amadou hande wonɓe ganduɗa ko waaɓe no yamen mataw polareje mumen tiiɗani walla ganda ñalɗiɗi walla wonɓe gandani Amadou hande jibina koye nder Fouta mawni hen kono kadi ñalɗi ɗiɗo e ɗiɗo lebbi pour ɓe nanga ɗum hande weeɓani ko nawori amen fof ko ɗum ko ganduɗa kañum woni hande ɗemgal tubankore ngal wiye janvier février mars avril andude ɗiɗo ñalde kono kadi andude lebbi ɗi holno mbiyete ɗum ɗon ne waɗi fayida Amadou ko ganduɗa ina waɗi fayida no fewi mataw tan ma goɗɗi fewndete hen pour ɓe ganduɗa woni yeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko weltinde on tan no fewi e kadi Amadou jarnude woni hen tan ɓe ganduɗa ko saaha foof ina mbaɗa commenté ɗum ko ganduɗa woni roɓindu jayndeli meɗen mbaɗuno Fatimata Coulibaly e Abou Sow to ganduɗa woni to walla kono kadi o mo ganduɗa woni Ibrahima Konaté Kalidou Ba e El Hadji Julde toon to diwan mo Espagne e kadi Las Keɓe to Maroc ɓeɗo saaha foof ina kewi wadde commenté heddi bene so Allahu lamdo jaaɓi momin gaare moon haade hitande mayde so Allahu lamdo jaaɓi Ndeye Fatou Massaly henno e banggal caméra o Aissata Ndiaye Amadou Moussa ko condirno ɗon on jarama